Gonɗo e udditde. Lima ughliqa, ko sokanoo. Wal khatimi, gonɗo e timminde. Wal khatimi lima sabaqa, e ko yawtunoo, ko adii ɗum. Al fatihi, gonɗo e udditde. Wal khatimi, gonɗo e timminde. Jiidaa e al fatihi, gudditɗo. Wal khatimi, timminɗo. Jiidaa. Gudditɗo, timminɗo, ɗum ko Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Kono gonɗo e udditde noon ko Allah e hoore mum. Gonɗo e timminde noon ko Allah e hoore mum. Misaal muɗum ko coktirgal e joom coktirgal. Ko uddittee ko, ko damal suudu. Sa addii coktirgal, a naamnii e damal suudu, a soktii, a wii coktirgal ngal soktii suudu ndu. A haalii goonga, ko coktirgal ngal sokti suudu ndu. Sa wii alaa, wonaa coktirgal ngal sokti suudu ndu, ko joom coktirgal ngal sokti suudu ndu, a haalii goonga ɓurɗo wonde goonga mo goonga alaa dow mum. Naam, Ceerno nee na, nañu xam ne ñetteelu taxawaay bi mooy ñetteelu tomb bi nga xam ne Ceerno wax na ko. Ñetteelu ay tomb bu njëkk bi bu mu wax moom Ceerno radiyallahu taala anhu, ne boobu xam-xamu wali yi yëpp duñu ko mën a jot, te loolu dafa weesu ñoom ñëpp seeni xam-xam ak seeni jot-jot yooyu ñu jot ci Yàlla subhanahu wa taala. Nee na loolu mooy lan? Nee na ndax xam nañ ne salaatul fatihi lima ughliqa ci Yàlla subhanahu wa taala lay bàyyikoo, ci Yàlla la bàyyikoo, li jëm ci xadraam moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk julli boo xam ne bu jógee ci Yàlla di dem ci moom. Comme te julli boobu ci Yàlla la jógee, kon julli baa ngi foofu ci Yàlla subhanahu wa taala. Su jógee foofu dem ci xadra Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, kon loolu tam mu ngi junj ne julli bi mu ngi foofu ci biiram moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na nit ki su fekkente ne mu ngi koy jàng ci tomb bu njëkk bii muy wax, ne moom su ne allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi, day wax ne allahumma, yow Yàlla, salli, na nga julli, ala sayyidina, ci suñu kaw sang Muhammadin, al-fatihi, Muhammadin, Muhammad al-fatihi, ku nekk di ubbi, ku nekk ci ubbi, di nekk di ubbi. Nee na loolu lay wax fii, te bokkul ak ku ubbi gi, déedéet, ku nekk di ubbi. Wal xaatimi lima sabaqa, ku nekk di mattali, di mottali lu jiitu woon, ku nekk di mottali lu jiitu woon. Nee na noonu la koy jàngee. Su fekkente ne nee na jàngee na ko nii, mu xamee ko nii, di nga xam ne moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy alxaatim, moom mooy alfatixi lima ughliqa, waaye nag boobu bokkul ak koo xam ne moom moo ubbi, ku ubbi lu ñu tëjoon li, wala ku mottali loo xam ne lu jiitu woon li lépp. Waaye kii dafa ne ku nekk di ubbi, kuy nekk di ubbi ak kuy nekk di mottali, xam nañ ne kooku Yàlla subhanahu wa taala la, ndax Yàlla subhanahu wa taala moom mooy aji nekk di ubbi, moom mooy aji nekk di mottali, moom Yàlla subhanahu wa taala. Nee na mu ngi ñu ci jox benn misaal, benn misaal boo xam ne ci lañ koy gën a xamee. Moom ne nit ki su fekkente ne dem na ci néeg, mu yore caabi ci loxam, di bëgg ubbi néeg bi, mu ñëw jël caabi bi, dugal ko ci loquet bi, mu tourné ko, mu ëlbati ko, ubbi bunt bi. Su ubbee bunt bi, nee na su fekkente ne moom nee na caabi gi, nee na nit ki ci boppam, nee na yow ci sa bopp soo ne caabi gi moo ubbi bunt bi, nee na loolu dëgg la, ndax caabi bi moom nga dugal ci biir bunt bi, ubbi ko. Waaye tamit su fekkente ne tamit nee nga borom caabi gi, nit koo xam ne moom moo indi caabi gi, dugal ko ci bunt bi, ubbi ko, moom moo ubbi bunt bi. Nee na ci njëlbeen wax nga dëgg, waaye na nga xam ne dëgg bii nga mujjee wax mooy dëgg bu gën a sax te mooy dëgg bu gën a wér. Nee na bii dëgg tamit moo gën a kawe. Ko ɗum tan o yiɗno, ɗum tan jinnoɗen feññinde e nder haala he. Nde wonno ñalawma o ko ñalawma, eɗen njogii heen haaju halifaaɓe meɗen ina ngari heen, ina njiɗi yettinde nele halifaaɓe maɓɓe. Ko ɗum waɗi oo ɗoo masala, ndee ɗoo hakkundere, ina haani juulɓe ɓe nana ɗum. Ɗum waɗi ina haalee, mbele haa almuɓɓe ƴoƴɓe ɓe, almuɓɓe annduɓe ɓe, so ɓe ngaree janngude Salaatul Faatihi, ɓerɗe maɓɓe ndaroo e darorde sakkitiinde nde, tawa wonaa darorde arwaniire nde. O wii so tawii ko darorde arwaniire nde, a winndante baraaji. So tawii noon ko darorde sakkitiinde haaleede nde, wonaa aɗa winndanee baraaji. Baraaji binndaaɗi heen ɗi heƴataa e ma, ko aan ƴettetee waɗtee e nder baraaji hee. Naam, Ceerno nee na, soo gisee nee na lii rek la bëggoon firi ci wax mi tuuti, la bëggoon dégtal jullit yi fii booloo, ndax ñoom ñëpp ñu mun koo xam, taalibe yëpp mun cee bàyyi xel. Naka fekkoon tey bés bi ni ñu ko gisee nii, am nañ fi ay gan yoo xam ne ay kilifa yoo xam ne yu fi ñëw di bëgg a jottali fii seeni nuyoo ak seeni yóbbante kilifa. Moo tax xam nañ ne bés bi, bés buy suba suy xat la, waaye nag lii la bëggoon firi ba nga xam ne bépp taalibe mun cee bàyyi xelam. Nee na nañu xam ne taxawaay bu njëkk bi mu waxoon bi, nee na su fekkente ne taalibe gi mu ngi jàng salaatul faatihi li ma uxliqa, mu def xolam, mu aj xolam ci taxawaay bu njëkk bi, mooy tomb bu njëkk bu mu njëkk wax bi, nee na kooku su fekkente ne jàngee na noonu salaatul faatihi, dañ koy bindal ay tiyaabu, bindal ko ci yiw. Waaye nag su fekkente ne moom boromam dafa def, dafa aj xolam, teg ko ci taxawaay bu mujjee bi, mooy bu ñu mujjee wax bi, nañu xam ne kooku du ay tiyaabu, du ay yiw lañu koy bindal. Kooku moom ci, ndax yiw du xej ci moom, amul benn yiw boo xam ne mun nañu ko bind ba nga xam ne mu xej ci moom, wala loo xam day toll ne loolu. Déedéet, moom ci boppam lañuy jël, yëkkati ko, tàbbil ko ci biir salaatu bi, dugal ko ba ci biiram. Yo Allah rokku en nande e jaɓde. Yo Allah anndin en fofof. Eywa, yettoode woodani Allah. Ɗum ɗo ko maande wonde kamɓe arɓe ɓe, ma taw Allah ina muuyi humtude haajuuji maɓɓe kamɓe e haajuuji nelɓe ɓe ɓe fof. Sabu hawrude e oo ɗoo batu, taweede ɓe oo ɗoo batu, tawi eɓe njogii haaju yettinde nele ina iwi e mawɓe maɓɓe, waɗii njoorto moƴƴo wonde kawridinal maɓɓe e oo ɗoo batu ko kawridinal maɓɓe e kumtal haajuuji maɓɓe fof, kamɓe e mawɓe maɓɓe fof. Yo Allah waɗ ɗum noon sabu barke Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, barakati Cheikhina Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu, barkeeji seeremɓe men e seeremɓe mumen, barke Ceerno e seeremɓe makko, barke deftere Allah nde e sariya Allah o, barke Cheikhina Ahmad Tijani. Allahumma salli ala rasulillah. Ceerno nee na alhamdulillahi rabbil alamin. Ginnaaw bu ñu déggee ni ñu ko waxee nii, nee na tamit suñu gan yi ñëw fii ak kilifa yii fi ñëw, nee na lii nekk na bii jataay bii ñu dégg fii ak lu ñu Yàlla may subhanahu wa taala ci bii suba, nekk na firnde bu wér, nekk na firnde bu wér ne Yàlla subhanahu wa taala nangul na leen seen ñëw bii, te Yàlla subhanahu wa taala dina def, am nañ njort bu rafet ca Yàlla ne Yàlla subhanahu wa taala dina leen nangul seen ñëw bii tamit, fajal leen seen mbooleem soxla yoo xam ne ñu ngi ko ëmbaale ci seen biir xol, di ñëw ci bëgg a jottali seeni nuyoo ak seen yëbbante kilifa, di ko jottali fii ci biir bërëb. Nee na bii jataay bi ñu dégg tey ci suba, ak may Yàlla yu fi Yàlla may, ak lii ak leer yi ñu fi dégg, nee na am na njort bu rafet, insha Allahu taala, ne Yàlla subhanahu wa taala dina leen nangul seen ziyaara bi ñu ñëw def fii, te mu nekk sabab tam boo xam ne mooy faj seeni mbooleemi soxla. Kon boog Ceerno mu ngi ñuy ñaanal ñu ñëpp, mbooloo mi, ne Yàlla ñu Yàlla may ñu mun a dégg lépp lu ñu fi wax, Yàlla may ñu ñu muurloo ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak barke Cheikhana Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu, ak barke Ceerno ak mbooleemi sëriñam yépp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Ceerno nee na alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Eɗen ñaagi Allah, yo Allah yoɓ Ceerno e seeraaɓe makko e njoɓdi moƴƴiri ndi o haandini kadi makko. Sabu ɗum ɗo, kawridina Allah e dokke Allah tan waawi waade ni e waɗde ni. Ceerno nee na ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu fay Ceerno ak mboolem sëriñam yëpp, mu fay leen ngën ci fay, fay boo xam ne bu mu leen yellale ci boppam moom Yàlla subhanahu wa taala, Bii melokaan bi ñu gis ak lii ñu Yàlla def, xam nañ ne lii amul lenn luñ ko amee lu dul ngir seen barke. Kon bokk ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na leen Yàlla fay ngën ci pay, mu fay leen tamit pay bu mu leen yellale ci boppam moom Yàlla. Yo Allah timmin anniyaaji maɓɓe e dental he, Allah timmini anniyaaji maɓɓe e almuɓe Cheikhna Ahmada Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Allah timmini anniyaaji maɓɓe e juulɓe leñol Nelaaɗo fof sallallahu alayhi wa sallam. Yo Allah timmini anniyaaji maɓɓe e tago Allah he fof, e asne Allah he fof, sabu barke Allah. Mu ngi ñaan tamit Yàlla subhanahu wa ta'ala, Yàlla na Yàlla mottali seeni yéene ci mbooloo mi, ci dental bi, ak tamit Yàlla na Yàlla mottali yéeneem ci mboolem taalibe tijaan yi nekk ci biir àdduna bi yépp. Yàlla tamit mottali yéeneem ci mboolem xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te tamit Yàlla mottali yéeneem ci mboolem mbindeef yi yépp, mbindeefu Yàlla yépp. Miɗo ñaagi Allah, yo Allah townu konngol Lislaam e dow konngol aduna he ko fof. Yo Allah hawtin ɓerɗe juulɓe fof e dow goonga, e dow deftere Allah e sunna Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Yo Allah reen juulɓe leñol fof e aduna he. Yo Allah ñif fitnaaji e leyɗeele juulɓe. Yo Allah heɓɓito leñol Nelaaɗo Allah fof sallallahu alayhi wa sallam. Sabu barke Allah e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, sabu barke Alqur'aani Azim, barke Cheikhna Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Ceerno nee na tam mu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa ta'ala, Yàlla na Yàlla kaweel kaddu Lislaam ci kaw mbooleem kaddu yépp. Yàlla tamit jubale xolu jullit yépp, teg leen ci kaw téere Yàlla ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngi ñaan Yàlla, Yàlla wàccee jàmmam ci mboolem réewu jullit yépp. Yàlla fay taalu fitna yépp. Yàlla wallu tamit xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu aar leen ñoom ñépp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikhana Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu ci barke Alqur'an al Karim. En ñaagi Allah, yo Allah rokku en nande ko haalaa ko no haaliraa ni. Allah rokka en gooŋɗinde no foti gooŋɗinireede. Allah rokka en nafra en no foti nafreede. Sabu barke Allah e Ibrahima sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikhna Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala, sabu barke Alqur'an Azim. Nee na tam mu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa ta'ala, Yàlla nañ Yàlla may ñu dégg yi kàddu yi ñu fi dégg yi nu ñu ko war a déggee. Yàlla subhanahu wa ta'ala may ñu tamit ñu mun a dëggal yi kàddu nu ñu ko war a dëggalee. Yàlla tamit may ñu ñu jëriñoo yi kàddu nu ñu ko war a jëriñoo ngir barke Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Cheikhna Ahmad Tijani ak barke Alqur'an al Karim. Min yettoode wonani Allah, eɗen ñaagi Allah kadi yo Allah waɗ e leydi he deeƴre e kawral e ndenka, waɗ ɗum e leyɗeele koddiiɗe men ɗe fof, waɗ ɗum e leyɗeele aduna he fof, sabu barke Annabi sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikhna Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala, sabu barke Qur'an Azim. Mu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa ta'ala, Yàlla na Yàlla def ci suñu réew mi ak teey, mooy ak dal, dal ak juboo ak kaaraange. Yàlla na ci Yàlla subhanahu wa ta'ala wàccee loolu ci suñu biir réew mi ak mboolem réew yi nga xam ne ñoo sës rëkk ak Sénégal, mooy réew yi nga xam ñoo dëkkandoo ak Sénégal ak ci biir goxu àddina bi yépp. Yàlla na ci Yàlla wàccee loolu ci barke Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yettoode wonani Allah, ina jogaa kadi e njorto moƴƴo e ɗum, sabu oo ɗoo alhaali e oo ɗoo sifa, joom liimaanu billaahi so yii ɗum, ma faam e nder liimaanu mum billaahi wonde alaa ko Allah waɗiri nii so wonaa teddinde Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, e teddinde leñol makko, e moƴƴande ɓe, e moƴƴinde ɓe, e moƴƴinande ɓe aduna maɓɓe e laakara maɓɓe. Nde wonnoo omo anndi no maɓɓe no ɗum moƴƴirta, ɗum o woni, ɗum o muuyi, ɗum o waɗi. Haa no njiirden ni, ɗum en njettiima e ɗum. Eɗen njooɗii kala mo Allah addi ɗo, haajuuji makko fof Allah no howindina anndi. E musiɗɓe makko, haajuuji makko e hoore makko, e haajuuji makko e musiɗɓe makko, nelnooɓe mo, e yinnooɓe neldeteende yaani nelde, e gooto fof e alhaali mum. Allah no anndi no howindi. Eɗen njooɗtii e makko fof, ma o moƴƴin fof, kala no ɓuri moƴƴirde e men, ma eɗen njooɗtii ma waɗan en noon. O waɗan noon kadi aduna o fof, sabu ɗum ɗo ko wonɓe ɗo ɓe, wonɓe ɗo ɓe lomtii ko juulɓe aduna ɓe fof. Ɓe nduwantoo ko aduna o fof. Allah noon addi ɓe, Allah huccitini ɓe e hoore mum pour haa o moƴƴana ɓe. Nden moƴƴere ma ko aduna o fof, inchallahu, gila baaba Adama haa aduna gasa. Inchallahu taala, sabu Allah, inna Allaha latifun, inna Allaha latifun bi ibadihi yarzuqu ma yasha'u. Inna Allaha, inna rabbi latifun lima yasha. Kala ko muuyi waɗde, ina newanii mo no waɗirta ɗum. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ceerno nee nañu xam ne ñun mbooloo mi, Dañu xam ne Yàlla subhanahu wa taala lii mu fi ñaan tey ci suba, nee na am nañu yaakaar bu rafet, am nañ ci njort bu rafet ne Yàlla subhanahu wa taala may nañ ko ba noppi. Ndax nee na bépp jullit boo xam ne bu am leeru ngëm Yàlla, nee na sa leeru ngëm Yàlla boobu dina la niital sa xol, dina la niital tamit say bët, ba nga xam ne lii nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala may nañu ko, ak lu ñu Yàlla baaxee lii nga xam ne ñun ñëpp baax nañu ci biir loolu, ba Yàlla baaxee ñu, ñu xam ne lii ci Yàlla la bàyyikoo, ci nammeelam moom Yàlla subhanahu wa taala. Ndax gis nañu nu ñu bindoo ak lu ñu Yàlla subhanahu wa taala may, ñu war a xam ne lii yépp ci Yàlla la bàyyikoo. Naka fekkoon moom Yàlla, lépp luy am ak lépp loo xam ne jullit dina ko mel ak melokaan bu muy mënta yore, lépp ci nammeelu Yàlla subhanahu wa taala lay jóge. Moo tax ñu ñëpp ñu xam ne lii mbaaxu Yàlla la, te Yàlla defeewu ko lu dul ngir mu teral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir tamit mu teral jullit yépp, baaxal leen ñoom jullit yépp, mu baaxee leen ñoom ñëpp ñu mun a baax ci biir bu leen Yàlla subhanahu wa taala baaxee. Nee na kon ba comme te xam nañu lii nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala may nañu ko, nga xam ne mboolem jullit bi ak ñëpp ñu ngi fii tey fii ci biir jotaay bii, ñu gis bii melokaan bi ñu Yàlla subhanahu wa taala may. Moo tax mu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla may ñu ñu muurloo ko, Yàlla tamit aar ñu, wottuñu ci biir loolu. Nag mu ngi mujjanteel kàddoom, mu ngi koy tëj ci ne alhamdulillahi rabbil alamin. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. En njetti Allah, eɗen njettanno Allah ñande fof. Hannde kadi en ndawi yettude Allah. Won ko nannaɗen hannde e noppi meɗen e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, ɗo o woni to Allah ɗo, ɗo Allah anndini mo hoore makko ɗo, e ɗo Allah anndini mo, nde Allah anndi mo e hoore mum ɗo. Ɗiɗi ɗi fof en kaalanaama ɗum, en njettiri ɗum Allah. Enen tawaaɓe en nani ko heewaani naneede, ko woowaani naneede, nofru malaandu tan nanata ɗum. Ceerno nee na ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, nee na alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Nee na sant nañ Yàlla subhanahu wa taala, santaat nañ Yàlla subhanahu wa taala nu ñu ko daan sante. Te tey tamit yokk nañu sant Yàlla subhanahu wa taala, ndaxte ci suba dégg nañu tey jataay boo xam ne bu yombut a dégg. Nee na dégtal nañu tey jataay boo xam ne jataay bu rëy ci Yàlla subhanahu wa taala, ndaxte tey Yàlla subhanahu wa, nee na tey Yàlla subhanahu wa taala may nañu ne Ceerno tey wax ñu de lu nekk ci diggante moom Yàlla subhanahu wa taala ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lu fa nekk yonente bi, xam-xam yu ko Yàlla jagleel moom ci boppam moom Yàlla ak yonente bi ca Yàlla, mu bindoo foofu, mu mel foofu, lépp tey dégg nañu ko tey ci suba, Yàlla jagleel ñu ko ci bii waxtaan. Kon boog su la Yàlla mayee loo xam ne tàmmuloo koo dégg, loo xam ne bëriwul lu nga koy dégg, na nga ko ko sante moom Yàlla. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nofru nanata ɗum ɗo tawi ina goonɗini so wonaa malaama. Nee na nañu xam ne alhamdulillahi rabbil alamin, nopp du dégg bii waxtaan fekk nit ki gëm lii mu dëggal ko, lu dul fekk boromam dina texe ci biir loolu. Allah jaɓata ko sirru Salatul Fatihi e o Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam gonɗo e nder Salatul Fatihi. Neɗɗo nanndetaake ɗum so wonaa tawi ko malaaɗo, so tawi ina goonɗini kay. Nee na Yàlla subhanahu wa taala du nangu mukk koo xam ne texewul di dégg bii waxtaan, bii jataay bii ñu dégg. Lima ughliqa, sirru bu nekk ci biir, mooy mbóot bu nekk ci biir. Yàlla subhanahu wa taala du nangu mukk nopp koo xam ne du texe wala koo xam ne texewul muy dégg lii ñu fi dégg tey ci suba. Sabu ko waɗi ɗum noon, ko waɗi no haaliraani, ko no nanirɗen ni, alaa ko firi, alaa ko refti heen. Ko waɗi ɗum ko Salatul Fatihi mo nanɗen hannde o, lima ughliqa. Ko Allah juuliri mo e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, ɗo o wiino en to Alqur'aana, "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima." Min Allah, miɗen juula e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, min e malaykaaji am, jeyeteeɗo ko wonaa malaykaaji ɗi naneten ɗi tan, ko malaykaaji denndaangal jeyeteeɗi makko, kanko Allah, eɓe njuula e Nelaaɗo Allah. Omo yamiri en, enen juulɓe, njuulen e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Yo en njuul e Nelaaɗo Allah no paamirɗen e no nganndirɗen, wa amma kanko Allah, no o juulirno e Nelaaɗo Allah ni, tawde o wi o juuliri, eɗen nganndi kay wonno juuliri, o juuliri e Nelaaɗo Allah ko o Salatul Fatihi lima ughliqa. Ceerno nee na alhamdulillahi rabbil alamin, nee na tey ci suba dégg nañu julli Yàlla moom ci boppam, moom Yàlla subhanahu wa taala ci kaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Salatul Fatihi lima ughliqa. Ndax moom Yàlla subhanahu wa taala moo wax ci biir Alquraanil Karim ne: "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi." Nee na Yàlla ak mboolem malaakam yi yépp, waxul ne ay malaaka yoo xam ne yu ñu xam yi wala yu Yàlla sàkk yi, wala mboolem moomeel Yàlla, mboolem loo xam ne moomeelu Yàlla la te sàkk càkkatéefu Yàlla la, ñépp dugg nañu ci biir loolu. Ñoom ñépp ñu ngi booloo di julli ci kaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci julli boo xam ne julli Yàlla ci boppam la, jëm ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu digal ñu ñun tamit jullit yi ne: "Yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman." Ne yéen way gëm Yàlla yépp, na ngeen julli ci moom te na ngeen sëlmal ci moom, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na julli Yàlla ci boppam, moom ci boppam, ci kaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xamuñu ko. Ñun suñu julli lañu xam, suñu julli ak suñu melokaanu julli ak nu ñuy jullee. Waaye dañuy xam ne julli Yàlla ci kaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ban? Nee na mooy salaatul faatihi li maa ughliqa bii ñu dégg tey ci suba. Salaatul faatihi li maa ughliqa, ɗo juuli ɗum e Nelaaɗo Allah e muuyo makko ɗo, tawi ina to makko, tawi ina to makko, yettoyaaki Nelaaɗo Allah, omo juuli e Nelaaɗo Allah gonɗo to makko o. Ko toon woni sifa cakkitiiɗo mo Ceerno haali o. Wa amma salaatul faatihi mo adinoo haalde o, ɗum woni nde salaatul faatihi o yettii Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo Allah heɓi heen ganndal, ko Allah juuli e mum, ko Allah anndini mo. Ko Allah anndini mo ko, ko jiidaa e ko Allah anndi e muɗum ko. Ko Allah itti ko e ganndal mum anndini mo. Allah wona, Allah alaa ko fof, saka neɗɗo anndoya toon fof, a annda seeɗa. On seeɗa woni mo o anndini mo. Ɗum woni ko adinoo haalde ko. Ko sakkitii ko woni ko Allah ko. Ɗum kay ndeke salaatul faatiha ina waawi waade ni. Alhamdulillahi rabbil alamin. En nanii ko eɗen mellire kala gooŋɗinɗo, bi sarɗi noon gooŋɗingol. Ceerno nee na tey dégg nañ tey ci suba te Ceerno radiyallahu taala anhu di firi ñaari tomb yi ñu dégg, mooy julli Yàlla ci kaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli bu mu julli ci moom, fekk moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nga ca moom Yàlla, fekk julli goo xam ne mu ngi fegu ci moom Yàlla subhanahu wa taala, mu julli ko ci kaw Yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam, julli bi nekk foofu. Nee na loolu bokkeewul ak julli boo xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk Yonent bi génn na ci biir Yàlla, Yàlla sàkk na ko moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli gi jëm ci moom, fekk ji ko. Nee na ñaari tomb yi la Ceerno wax, ne julli Yàlla ci kaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ca moom Yàlla ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu nekk ca moom, moom Yàlla subhanahu wa taala, ak julli Yàlla ci kaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ca boppam moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na julli bu Yàlla julli ko ci loolu, loolu nag day nekk tuuti ci xam-xamu Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax mu ne ñaari julli yi bokkuñu, yemuñu. Julli bu njëkk bu mu wax bi mooy bii mu julli ci kaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci Yonent bi. Bu njëkk bu mujjee bi mu mujjee wax bi, nga xam ne mooy mbóot mu rëy mi bu kawe bi, mooy julli Yàlla ci kaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ca moom Yàlla, fekk julli gi génn ko ci biir Yàlla, fekk mu ngi nekk ci biir Yàlla, muy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofa. Nee na lii ñu fi dégg tey, nañu xam ne amul kenn koo xam ne lii dina dugg ci sa biir nopp nga bañ a texe, waaye nag ci kaw benn charte, nga dëggal ko, nga gëm ko. Alhamdulillahi rabbil alamin. O haaliraani ɗum, yo en nganndu ɗum, ma walla yo en njaɗɗo, walla yo en kaaltoy ɗum, ma yo en paam ɗum. Mo Allah waɗani ɗum ko noon ma dañ. Kono o haalirani en ɗum tan ko haa maleɗen, wonaa goɗɗum. Ko ɗum woni faandaare makko, ko enen ngoni yiɗde, enen woni faandaare makko. Kono nde wonnoo omo anndi haaju Nelaaɗo Allah, enen ko yo en kis. Omo haalana en ko eɗen kisira, omo anndi no weli Nelaaɗo Allah. Ina weli Allah. Ɗum waɗi o haali ɗum to Nelaaɗo Allah, o haali ɗum to Allah. En njettii ɗum noon, en njettirii ɗum Allah. Ceerno nee na alhamdulillahi rabbil alamin. Ceerno waxeewul lii mu fi wax tey ci suba lu dul ngir ñu dégg ko. Waxul ne waxeewu ko ngir ñu dégg ko wala ñu dégtal ko nit ñi, wala li du lu dul lu pour tamit ñu mun koo dégg, ñu mun a dégg lépp lu ëmb ci biir wax bi. Nee na waxeewu ko loolu. Nee na lu mu ko waxee mooy ngir ñu texe ci biir kàddu yi, ci yii kàddu yi ñu fi dee ak leer yi nga xam ne ñooy dugg ci suñu biir nopp, ñu mun koo texee, ñu mun koo muccee. Waaye nag waxeewu ko ngir ñu mun a dégg kàddu yi lu ñu ëmb ak lu nekk ci biir, wala ngir ñu mun koo dégg. Déedéet, waxeewu ko loolu, wala ñu mun koo jottali, déedéet. Lu mu ko waxee mooy ngir ñu dégg ko, kàddu yi mun a jaar ci suñuy xol, jaar ci suñuy nopp, ñu mun koo texe, ñu mun koo muccee. Ndax loolu Yàlla subhanahu wa taala bëgg na loolu. Koo xam ne dafay dégtal ay ñoñam loo xam ne daf leen di mucculoo, di leen rawloo, dégtal leen ko, loolu lu baax la, lu rafet la. Boobu jublu la ci Ceerno radiyallahu taala anhu yore woon. Ak tamit ci biir charte nag, lii mu fi wax lépp, texe bi boromam di am ci loolu, ak mucc ak raw bii mu ci am, ci benn charte. Mooy charte bi nag, mooy mu dëggal kàddu yi, mu gëm ko. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamina. Yo Allah yoɓ Ceerno moƴƴinde o haaldini mo to makko, kanko e seeɗen makko fof. Nee na alhamdulillahi rabbil alamina, Yàlla na Yàlla fay Ceerno mbaax bu mu ko yellal ca boppam, moom ak mboolem sëriñam yépp. Eɗen nduwanoo ne kadi ngal kala mo Allah addi ɗo, gila Daaka o tuggi, ñalawma gadano haa o gasa. Fof eɗen nduwanoo ɗum en haajuuji mumen, Allah humtu ɗum ko tagi, kala ko tagi heen. Nee na tamit ñu ngi ñaanal mboolem ñu fi ñëw fii, ñoo xam ne dalee ko ci njëlbeenu Daaka bi, Daaka bi bu mu tàmbali ak léegi, ak ñoo xam ne tey la ñu ñëw, ñoo xam ne ñu ñëw fii tey, nga xam ne tey mooy bés bu mujjee ci Daaka bi. Mu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla na leen Yàlla fajal seeni aaju, mboolem aaju yoo xam ne ëmb nañu ko ci seeni biir xol, Yàlla na leen ko Yàlla subhanahu wa taala fajal. Ñaagooma ne kadi yo ɓamtu, yo ɓamtu daande l'islam, yo ɓamtu daande l'islam e dow tagoore he fof, e dow aduna o kala. Nee na mu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla na Yàlla yëkkati, Yàlla kaweel baatu lislaam ci kaw mboolem mbindeef yépp. E ɗum, so ɗum yawti, eɗen ñaaganoo, eywa, leydi meɗen ndi Sénégal, ndi Allah rokkata ndi deeƴre, rokka ndi kawral, rokka ndi dañal. Nee na mu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala tamit suñu réew mi nga xam ne mooy Sénégal, Yàlla na fi Yàlla def jàmm ak dal. Yàlla subhanahu wa taala may ñu juboo, juboo Yàlla wàcce ko ci biir réew mi, ak tamit woomle ak lépp, ak ubbi ubbi ak yaatu yaatu yépp, Yàlla subhanahu wa taala yaatalal mboolem ñoo xam ñu ngi nekk fii ci biir réew mi. Eɗen ñaagoo ɗum e barke Allah e Nelaaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam, e barke Cheikhana Ahmad Tidiane, e barke Salatul Fatihi mo nanɗen hannde o. Ñu ngi ñaanee loolu nag ci barke Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak ci barke Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu, ak ci barke Salatul Fatihi lima ughliqa bii ñu dégg tey ci suba. Ɗum noon ko Sénégal e leyɗe juulɓe takkiiɗe Sénégal fof, e ko takkaaki Sénégal tawi ko juulɓe fof eɗen nduwanii ɗum. Loolu nag, boobu ñaan, na nga xam ne ñaan la boo xam ne bu mu jagleel Sénégal ak mboolem réewu jullit yoo nga xam ne ñu ngi sës fii ci Sénégal, ak mboolem jullit yoo xam ne, réewu jullit yoo xam ne, réewu jullit yu sësul ak Sénégal, yoo xam ne yu nekk ci biir réewu àddina bi yépp, mu ngi ñaan Yàlla, Yàlla faj bii aajo ci mboolem réew yépp. Eywa, hoɓɓe arɓe Nelaaɗo ɓe, ɓe laamu ngu neli ɓe, ministère o, eɓe wondi ɓe. Ɓe cuwaa jangtaade, kono eɗen mbiya ɓe bisimilla maɓɓe. Kamɓe e tottira o fof, eɗen nganndi ko oon ari ɗo. So a yii o ari ɗo, ko kanko tottira, kanko hoore makko ari. Wonde ɗo mo heɓi en. Ɗum noon waɗi bisimilla makko, bisimilla maɓɓe, bisimilla makko, bisimilla premier ministère maɓɓe, e bisimilla denndaangal gouvernement Sénégal. Ceerno nee na tam mu ngi dalal suñu gan yi fi ñëw tey, nga xam ne gan yi nee na naam sax gan yi eggale guñu tamit seeni kàddu, wax guñu sax, waaye nag mu ngi leen di dalal ñoom ñëpp. Mu ngi dalal ñu fi ñëw, ministre bi ak ministre yi fi ñëw yëpp. Mu ngi dalal tamit président de la République ci boppam, ndax xam na ne président moo fi teewee, moo fi nekk, mu ngi ñuy gis, di ñu xool, xam na lépp lu fi xew ak lépp lu fi am. Kon mu ngi dalal président de la République, di dalal fii tamit premier ministre ak tamit ministre yu fi teew yëpp, mu ngi leen di dalal, ne leen bismillah, bismillah fii ci biir bërëb bi. O koko joom galle wiyata koɗo garɗo bisimilla hade mum jangtaade, ko on bisimilla, wonaa haa juuta. Koko ina wela koɗo, ina weli kadi jaatigi wiide ma bisimilla. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Nee na bismillah bii muy wax nii, nee na mooy bismillah boo xam ne bu ñuy wax gan, balaa bismillah, balaa gan bi di wax, balaa gan bi di wax lenn, nee na su fekkente ne gan dugg na ci biir kër gi, nga gàttandu ko ne ko bismillah, bismillah, loolu dina may gan bi ak cawarte, loolu dina neex gan gi, tam dina neex njaatigi bi tamit di dalal ganam bi balaa muy wax. Loolu mooy bismillah bii mu fi wax nii, mooy bismillah mu leen di dalal jàmm fii ci bërëb bi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Masala julde e nokku o, ɗum addi ko woni waɗde ko tan woni waɗeede, kañum mbawa jangtaade ɓe jaafo. Ministre bi ak mboolem ñi mu àndal ñëpp, Ceerno nee na mu ngi leen di jéggalu tamit, di leen won ne gis nañ leen te dalal nañ leen bu baax ci bërëb bi. Mais soo leen gisee mbir mi yéexee nii mel nii, dafa fekk ne lii ngeen gis fii ak jataay bi ak waxtaan yii ngeen fi dégg, waxtaanu sëriñ yi, loolu moo fi dajale jullit yi, te loolu moo tax tamit jullit yëpp ñëw fii ci biir bërëb bi. Moo tax nag maslaha mbiru jullit yi ak tamit liggéey bi nu ñu koy doxalee moo waral tey ngeen gis ñu yéex leen jox kaddu, yéex leen jox kaddu gi, yéen tamit ngeen mun a jottali seeni yëppanti yëpp, yëppanti président de la République. Moo tax mu mel nii, waaye nag mu ngi jéggalu bu baax, ngeen xam ne mbir mi moo demee nii ak nu mu xatee nii, moo tax ñu defee ko nii, waaye nag bismillah, mu ngi leen di dalal jàmm, insha Allahu taala. الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم.